ko professeur Malick Ndiaye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, salmina majura ma galtanam ko an won do de anati groupe bo min wino be gaddo mi talen al hali tarikh mon namde de namde tamami sababu de Allah en la dum do non jila sen fa gandal tay eden joji minen do men goni do min badi ko ene mojji ene feewi kanyum buri to men gandina mojjani min gummoto hen onon do jaggudon do baddon ko ne feewi ene mojji baddon kanyum buri son ganduno fa haqiqa tan dum mojjani wallahi on goppat wana ene foko non baade jon non najji aben do jide sarde najji be mbi najji ko tulde tule non aduna ko wat tule bi min najji non e der geography e der vertango geography holto wete najji najji mbele woni ko der Iraq wala woni ko der Hijaz ko der leydi Makka di woni Riyad ko capital Makka gal woni ko der najji dum nam dorta mami Allah najji holto woni yantude hankadi misal hamfar a jofi ma der audio ma he bida misal hamfar kawrudo e Mahmoud ibn Abdul Wahhab on ne wodi min ko on non min kala tay misal hamfar goddo na wodi gurdo wana on min kala ko maydo ha moji wonti leydi o ko min kala on hawre Mahmoud ibn Abdul Wahhab Mahmoud ibn Abdul Wahhab hecci shakhs jani bibi chapanta fe joy dum amen gandi dum amen compiti dum on tarikh amen gandi dum o jibina kanko ko fergono yaray dubi ujunere e temedere e sappo joy shakhs jani kanum jibina ko dubi ujunere e temedere e chapande joy chapanta fe joy o hecci shakhs jani radiyallahu ta'ala anhu fami de Mahmoud ibn Abdul Wahhab o hawri ko misal hamfar man dan bidani andi wawata selinde bawo ma selinde ko arabbi je dum jangum mi jangani france mi jangani angale kono fami tan a jofi ma der audio ma he bida misal hamfar kawru gurdu de Mahmoud ibn Abdul Wahhab ko on kalmi on yilo deftere makko gadda yilo sanati alway wadde telecharge deftere makko de yalta jangana julbe be hala ba cer najdi kadi yarani labban labben labbenina en najdi hala ba cer wa amma waylul tarikhadi o fiyeji deftere tawreti ko to Allah ummori jippe annabi Musa alayhi salam heterebe bonbe ngari mbayli deftere ne bonni itti sifaaji ne laado Allah fof bonni ha bonni linjil ko to Allah ummori deftere ummire Allah are annabi Isa alayhi masallatu wassalam heterebe bonbe be ngari jamfi bonni deftere de alqur'ana be ebbi nyande fof be ebba kono be baba de wonno Allah kanyum woni garante deftere de kanko wi tagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun minen jippini alqur'ana alqur'an wete do zikru ay minen jippini alqur'ana ko minen deeni bo kala kadi jangudo alqur'ana reeni alqur'ana huuri alqur'ana kadi ma o reeno e den ka alqur'ana ka no Allah reeniri alqur'ana ne ma reenir monon jon non min namdo ma am professeur Malick Ndiaye wonta Allah hennuma amen jaban ma dum amen irrani ma dum to bangge tarikh ala hala hen jede badde fayide jon non misal hamfar mela wodani misal hamfar gurdure Mahmoud ibn Abdul Wahhab ko namdal am fewde ma bela kadi najjidi ko hettere leydi tan ala foton e der geography diwan beete do do ko najjidi on holto woni tawate hande tawate ko der Fouta wala tawate ko der Makkatal Mukarram hande e ganaangi dum ko namdalam e ma min musiddo Mahammad Diallo assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Ahmad Diallo salminam ajuram nyaagal mo jere mi haali ton do on fi ni yewti e hala tan ni tawa dum rondaki no wiyeto kadi tarikh parce que tarikh waaba yaade gaga no wiyeto no kadi limoje woni hunde fof no wadi yonto dum woni ko namdida eyi neddo non e foti rentade eyi foti rentade parce que internet o sa ƴetti ton a jogati deftere nde e jungo ma aɗa wawi haalde hunde ko sellaji jango e jam wiye kaari haari ɗum ɗo ɗum noon minde rentiɗo no feewi eyyi ndeɗo deftere nde haalatede ha hande mi jogaki nde e junggam mi jogaki nde eyyi ɓaade mi jogaki nde noon mi wawa haalde e yaade mbeɗe yowito e bindi janani internet o sa naari hen nanata ko yimɓe woɗɓe ne kaala taw wona ne binduɗo o eyyi min somi sohli hunde ha famde hunde ɗum intéressi hami fof mi sooda defte ko deftere mum codami mami yiilo e deftere nde ami yiito somi yiito mi yiilo hello ngo mi anda ɗo tuugnimi mi anda bindude deftere nde mi anda kaalowo o eyyi on saanga mbeɗa wawi jaabade eyyi internet wonko garata hen ma taw hen defte ene peññina ne laaɗi jiiloɗa ɗum jiita kono ndeɗo deftere nde haaletede wiyetede yonta Abdoul Wahhab ne woodi goto mbiyeteɗo no wiyetno kadi ɗum ɗo binduɗo o mi anda ɗum eyyi binduɗo deftere nde mi anda ɗum aɗa andi no famirta nelaɗo Allah sallah sallam winduɓe winduɓe makko ne kewi ene kewi no fewi sanni
ay ha hande o do jamanu mo jarte no fuggi nela dalo samde nela ha sanki anande wala chagal mum julbe bindi hen defte de milliards dum do gadi de livre deftere jonon de do defte ko hen jiyete sa yi hen nganda kaldo o sada hala gadi ma kala neddo bindudo hori kanko ay yiru par exemple do waya do imam nawawi en gandi yonti daka anande nela dalo sallallahu alaihi wasallam ay sabu dum ma won duubi temedde jeegom e chapanta de nokase go en woni hakkude makko dum do gadi e sankar ne laado lo sosam kanko o do imam nawawi kalto do e wa jol parce que o sanki kanko imam nawawi ko tay fergo ne yaara anande e wala biyen o jibina ko taw fergo ne yaara e duubi temedde jeegom e nokase go ay anandi dum do ne wadandiri ay joni non fergo nelaa do wurti caggal dum duubi sappo firti ko kanko hore makko so ndew dañi duubi sappo ne ko dum woni double wala mbiyen sowore didi anande e dum do kadi nelaa dalo sallallahu alaihi wasallam gurdam kanko o do imam nawawi kalte do e wa joni non e mi waawa halde huunde taw mi tugnaake deftere defte gonde internet de non sahaaji adda deftere jitta jaltina ton bindol ngol tawa anda bindudo bindumbe kalta be bada koy situuji sitan woni mi kare sitam tan mi adda hen bindi mi haala neddo wa yaade hon ye bindol ngol tawa anda bindol ngol holto woni laklimol bindudo wadi sa haali do kalata koy do majjere parce que waawa findude no wiyata no gadi haala ma ka e boggol tarikh ha ande exactement kalaw goli on ko dum woni ko heppato yimbe be wadi mi selan farodo ene waɗi inde kewɗe mi holli ɗon sa ƴeewi darsam ɓennuɗo mo kalmi ɗo no ko ɗum jinmi haalde ene waɗi nokku biyeteɗo hanfar eyyi mi wiima ɗum woni ko almagne ene waɗi nokku no c'est à dire biyeteɗo on far woni oɗo moɓe gaddi ɗo henno oɗo kam nana wuuri ha joni jibina ko mi sikki ne wawi ni wasa heccudema ga anani jibina ko le 1er janvier 1959 eyyi jibinaɗo 1er janvier 1959 so windi deftere haali yonta Mouhamadou Wahab en Mouhamadou Wahab sanki ko 1792 so tawi kalten ko ɗum ɗo kadi limore nangue eyyi 1792 ene woɗɗodiri anande e 1900 wiyata kadi 59 ma won duuɓi temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi nana hakkude jibinɗe Sankare Abdoul Wahab e jibinande oɗo moɓe gaddi ɗo mi jaabima ɗum eyyi mi jaabima ɗum joni noon min mi wawa jabade go ɗum ɗo so wona mi jogo deftere taw mbiɗa wima ko oɗo windi deftere nde anan de o windi koye kaari mi anda kadi kaari mo haalata hol yanta mum mi anda hon duuɓi woni hakkude mumen par ce que eɗen joguiɗo joni albani ene sellina hadise aji ene wiyete komo ha ɗum ɗo omo sellina hadise aji o wiya ɗiɗo ne celli ɗiɗo cellani kono ɗi hadise aji ɗi o sellinta ɗi o won méthode makko min mi anda hol méthode mo hutorto mi anda eyyi par ce que il faut kolla no mbaɗirɗa ha yimɓe ha wawa deje haqqille ko wiye ko mbaɗɗa ko ne selli eni ɗum ɗo kono wiit tan oɗo hadis sallani o waɗi no selli oɗo ɗum ɗo hen ɗum ko sélection de tan aɗa itta ɗum ɗo tan aɗa waɗa walani tan aɗa fana banggue min mi famani ɗum eyyi famani ɗum oɗon méthode min pour moi fewa ɗum ɗo wona laktuɗo to banggue neɗɗo anan de jiɗɗo famde diine mum e jiɗɗo rewinade ko selli e diine mum eyyi ɗum waɗi mi woppata jomum tan e jiɗɗo yo rew ɗum jiɗɗo yo wasa rew ɗum voilà joni noon ɓaade mer ay oɗo bibliothèque joni ko neldumami ɗon ko bibliothèque kam min kollumami ɗo tan ko hen banggue ene saɗi defte nde mi jogaki voilà defte farayse defte arabe ɗum ɗo tafsir qourana tafsir tabari ibne kathir en annawawi saf annawawi foof mbeɗe jogui mbeɗen jogani hooram bibliothèque ko kaali foof mi jogani ɗum dadi somi namdama tan jeehatmi koto bibliothèque to mi yaltina deftere nde mi fota mi ŋaro ngo mi fota ɗum ɗo ɗum mi haala kaala o mi haala holɗo haalata ɗo ko ɗum woni ko selli koyddi ko sellani eyyi koyddi ko sellani walla ene waɗi sikke ko waɗi sikke noon neɗɗo wiyataka yo rewa diine mum ne rewa e dow sikke noon eyyi ko ɗum woni ɗon ɗum waɗi min deftere nde interessé mi fof mbeɗe sohla defte sahaji mi yiilo ɗum mi ronka dañde eyyi mi yeeda nokshot ɗo mi yiilo tami tampa mi ronka dañde anan de won bibliothèque uji gandumi yiilo tami tampa deftere nde mi ronka dañde sa dañani noon deftere nde wiidemaɗa haala internet o taw binduɗo internet o anda holi kanko hol lasnimo winde ɗum ɗon trompe yimɓe hewɓe eyyi internet o ma jiiya tan deftere ene winda ande wone électronique ande wone ɗum ɗo ande winda
tawande wada koy nokku cilludo anandi ada andi bindudo defter ne ada andi kala o ada andi holmo halato hol yonta mo halata ko do wawata selinde dum do ko jaata sona dum min yaata de do gede parce que jamgo jam ngurna be maydi neddo no wawi arde yi kalanda ko fenande wala kalda ko a famani wala ko non min den gede mi jabata dum da charmi rabbi jogo defter ne hami dañu defter ne so tay mi dañu defter mi andi bindudo mi anda bindo o bindudo holo e hol yonta mo winda ni foti eh ko wadi min so be dal tan kala mi tugnotomi koy humude ko ganda hore maado mira ruttade hen mi wi nani eh ko dum woni ko mbada mi min inshallah professeur malik ja ya salmina majurama kadi azaltanama tigrig eh kala ko mi da sami dum ayado joni neddo ana masalan tan ngara mi ara mi walli fodo deftere hala gandal gal haga tammi ara mi ayaha mi benna ha wona dubi an ngara ciagalam mballi fodo deftere nda taw min mi yimanu na battande jimri deftere mande folto deftere amde ay iratu sabbi taysir taysir wadde ngo abu amir niddani ko gando goto waji deftere taysir ila atu sabbi fof jangina jeedi de fodi de deftere kon kanko wirtu ciagal ton imam shaade biyu ari ciagal makko mo etti deftere nda wattinde jimri ay donde watta jimri do wonde nyifi pouvoir nde to won kayri deftere wonde biddo o folti yummiraado wonno ko yima buri daxam buri wadde daxam joni non onon jom goto fof jogido heedi goto fof no jogido heedi onon be hettube tarikh be tarikh kadi ko hunde wande grand ne heewi nafore sabbi enen ken enen fof ken hal fularen tan jidi biyan ken futan ko wala biyan ken fulbe enen fof joni wombe tijani on ko be enen ngati hena tidi mbadi hunde fof kanyum buri mojjudi wiyata ma habiyan ko be mbadi ko ma habiyan kagal fof buri mojjudi joni non wonko halate be yami jadde wonko halate be gadde gan jadde ay joni minen cheikh tijani amen jagge ko tanum ne laado allah sallallahu alaihi wasallam o so askinama askama ko no wodi ne la def ko no yonani wa habiyan ko ba dayim be nogas julha kon mako sayyidina ali yusuf yejitan ko de nogas julde won don o yalti ko ya ali ya fatima kon wa habiyan ko be jaba andum te kambe ben do biya cheikh mahmoud ibn abdul wahhab yalti ko bani tamim yon kambe be jabi dum te be jeddi dum ga dum nan wad tarikh deftere misal hanfar de do nyaagiru ma sabbal latti o batongo deftere misal hanfar de yilo yode ha jitaane badaande darsuji gila ngaroyal bangé nano wad ko bangal ko bindin france ngaro bangé nano ha ngaro bangé nyaamo jangande darsuji cellu nafta ko jihadi o jihadi ta tay tabbiti misal hanfar ko ni wadde mohammed ibn abdul wahhab halilum hala bi cerno windirani ma won bo berna mum nyawi e mohammed ibn abdul wahhab woppa mo reddo mo ladde ya hayita ande dum don de kende ko halte ko bonga kono se nindo kala kala nda be jeddat yantude hen gadi najdi tawde ala jangi geography addudo table geography do e dingiral won nen koy anan won ma fa en pidjani ko pen pidjil nafata len len do geography hol nokku biise da najdi mo nelaado alla jofoto najdi bo hunaka yadulo garno shaydan on najdi hol tawate hande bel on najdi fesara ko tulde ya tan tulde abe cera dum be chaaka be majina najdi woni koy der hijaz woni koy der makka tal mukarram der leydi makka hande ni najdi ko hen mo hen woni kambe ko be yeddube dum ko be yeddube dum nelaado alla wi dum wonaki najdi do woni ko yaman e sham nelaado non to wi dum wonaki joofi ton ko allah be shaydan ummarto ton dillere mawnde e fitinaaji mawdi dum woni mo wahab yankagal huccude julbe ko hefere do ko dajjal yon ko be mushrikin won ko burdum wonde musib huccude julbe huccude julbe dum kefer onani la dal wisa wi julo kefero o wona julde tan wala kefala gal asema andi kay dum ko hunde mawdi kongol gol libata kan waftu ma kefero gol famdi joni non e der monde antiehe on ji hono wahab yanke hulbinade huccude waliyabe allah yahon cheikh amadou fouti yon alhaji malik sien cheikh tidiane ron ne mbay mawnude martabaaji mbay mawnude berde julbe ni be jagga be na be jenna dum na be jotto yimra mena babira mo jugo da dum musiba na burdum mawnu wana ba habiyan ko bayno tarikh najdi o yaltinan en dum ha laba biya julbe tay ko haqiqa najdi ko o defter musal hanfar da yilonde gaddande anaka don kedda minen ne wonto min kedi inshallah on jara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh cheerna majalla salminam ay se tabi ko gonga tan yilate hande science woni gandal gandal woni science science non yahata gaga di moje parce que mo foko bette kala ko beta tan ene wayno anda do gonda sa yi jere ko ma beta ay ma balance nan ton mizan ay mizano golle sene bete ko neddo wadi ko mojji ko boni ma bete so be fe ba ta ma ande o hebi o divi 50% wala woni ko le 50% wi o admi wala o admani
hay jangino be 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 tata hakille neddo hokka dum tobbe tobbe de batte koy chiffreuji so mbada ma chiffreuji jomuen ngande mbele dañi moyen wala dañani moyen moyen woni ko hakindi wala ko diiko hakindi ko hakindi dum ko nata tan gari ko excellence ko urdum famdude nata ko dum do no wetto kadi wasi yettade no wetto kadi hakkina dum do hakinangol sa yettaki do hakindi do filti ko a dum do ko gele ma ciwata dum ninde en wadi ekolaji ko ma diwta ko hakindi ne mbawa admude ay so tawi joni a dañi 50% wiere ko admissible ay omo wawi benninede mo wawi wasde benninede ay firti gonda ko da hakkunde do ay 50% joni non ko ni dum way donc hunde foko limate kala ko limaka sellani hala meha wawa gasde ay dum wona gandal no fiwi ay ko gandal ni kono ma ganda woni gede de ganda hore ma gadi dum don nanni ko gede lasraari en gede ba dum don baawa dum de baawa de efali dum do halaka ay kono wona neddo fof kadi andi de don gede dum ko gandal der e bowal wona gotum ewa joni non mi waawa halde kam o do Michel Amfar pour le moment parce que ngal dambo def fer mi ala def fer makko bindudo Michel Amfar o kala hede yonta Abdul Wahab o mi ala de mais alaande won wiibe ne jogi won wiibe ji min kam mi yantaw e sa yani non yide da halaka yiyani dum do ngana nudo hore mum e do da fata nadde ey dum non mi jabata dum non to bangge dum do kam tulde kam ko wiire najji ko najji ko adi fof mi jangi dum yaddi dum do mi haali dum ko ma towende ay sa jeebi geeso a beti towendi ada way yewde metruuji faade dow asaman anani so yettima temedde joyi anande e nogas e joyi anande faydo ko dum yete najji so yettati don so woni les temedde joyi e nogas e joyi meter faade dow ummaade giet faade dow dum don fitti ko so woni les mum wona najji wiyete eyi ko dum do woni ni dum do joni non so tawi a ngabbi dow holto jettotoɗa anan de hankadi ne wawi ñinata e weeyo eyi tawi ko najji kalteɗo joni noon ma jettoɗa anan de tuggi geej tan niveau de la mer woni ɗum ɗo kadi tolno maayo geej anan de monta ha jettoɗa 7000 anan de 62 métre mbiyeɗa hankadi anan de najji o ko ɗo haali donc najji woni ko hakkunde temedde joyi e nogas e joyi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom métre eyi métre dow e métre less ɗo joni sa ƴeewi Tambacounda mi holli ɗon Tambacounda joni nana sara Madina Bounas woɗɗa hen ɗo no fewi najji ɗum ɗo kadi ngal ɗo daawal no foti eyi ngal ɗo daawal mi holli ɗum nan to bindam nan dow a rewa mbaɗa sikke mataw jangganiɗi sa jangguiɗi ma faam ɗum weeɗani noon kono noon ko gandal ngal gandanɗa hoore ma ngal aduna ngal aduna hutorto hannde pour wawde wadde évaluer firti pour wawde qimade hunde no ko kalten ko holno wayi eyyi mi arta ɗo gambe wona gambe jebbotoɗe par ce que aduna o fof ne andi ɗum aduna fof ko ɗum hutorto sa yi États-Unis ko ɗum hutorto sa yi France ko ɗum hutorto sa yi Sénégal ko ɗum hutorte sa yi Mauritanie ko ɗum hutorte ban yo ban ɗo jaaɗa ko ɗeɗo gande anan de kañumen kutorte pour wawde andude hunde ko wiyete najji eyyi to banggue haala noon dutta ko ɗemgal arabe holko firti najji najji firti tan ko tulde eyyi tulde noon ene jogui no wiyete science sa namdima gunas ɗo walla neɗɗo mo ganduɗa tawko neɗɗo professeur walla koye noon nam tawko mathématique walla koye noon walla science namdoma holko woni altitude altitude sa namdimama holko woni altitude ko ɗum ɗon woni ko wiyete najji eyyi donc mi ɓeeti walla mi yiilima hami yiiti najji irak o ko temedde ummade maayo faade dow maayo gees tolnodiri partout e aduna he ummade ɗon sa ɓeeti maayo gees faade dow anan de najji irak o ko 3611 métre faade dow najji biyeteɗo irak o toweni ndi ko 3611 métre par rapport au niveau de la mer so tawi a ɓeeti ummade maayo faade dow maayo geej faade dow ɗum ɗo asaman ha yettima ɗum ɗo kadi 3611 ɗum ɗo Irak najji mum yettima ɗo joni noon
baade ko nela dal sosam halte ndutoto den ko tum ndutoto den ko madina ndutoto den makka eden baawi kadi andude tolno mum hande anen de holto yaarte kol najji anen de madinatul munawwara for example yelu nela dal sosambe wonno najji madinatul ndosa eti ummaade maayo faade do asaman njaata ko ha 704 mètres waaba diudo dum ko madina do nelaado wonno do teer ngani nelaado wadi to duubi saf sen beram kadi mbay jeewde najji makka do jibina do ga dum mi memani dum kono madina kam mi jeewi iraq parce que don jeddidi ngoni joni non mi tawi ne wadi najji iraq o mo buri to weendi najji madinatul munawwara o anen de kono tolno anen de ujunnaaje didi e temedde jeenay e jeedidi meter ko buri donc iraq buri towde to bangi towde fa do asaman joni non koy hen baaji pour wiide najji iraq o kam buri towde yeey e najji madina joni non hadith o kaalo o mo mahmudul wodo haadi nanmine haala ko fatimu o odo hadith kanyum wi won je najji kaalo teedo najji iraq hey ew a non to bangi ma najji kaalo heedo ko hijaz do nelaado wonno do do wurno do to nelaado wurno do kam najji o rubu tawde joni non dum do ene e hokka no wiato no kadi wiide najji iraq bur tawde hey woni tulde iraq nde bur tawde joni non nelaado de halata nde o halata ko o madina nde woni o yottaati iraq kanko yahani iraq anani joni non caggal duube kitaade iraq ho leydi arabeele no wiyatano kadi aɓe jogui mission mi artoyo aɓe jogui mission kamɓe ɗum ɗo kadi julɓe ɓe wadde jihaadi haɓe jettoyoɗo pot dayer ɓe jiiha espagne ɓe naati ha europe ɓe gaare afrique ɓe gaari ɓe ɓenni ha ɗum ɗo kadi endo ala fo ɗoɓe jahani aduna ha chine anan de jihaadi yeehi toon ha julɓe jeehi ha jetti toon ko caggal noon duuɓe kitaale taw hankkadi ɓeyeto keblima hankkadi yimɓe garte bone garte bone firti ko julɓe ɓe poola ɗo jo gonɗen ɗo julɓe ko foolaɗe eyyi sa yi palestine julɓe ko foolaɗe sa yi makka julɓe ko foolaɗe par ce que ɓe goni koye protectorat anen de américain ji sa yeehi ɗum ɗo kadi no wiyatno kadi france julɓe nan toon lefte kala ɗo jaaɗa aduna julɓe nan lefte holko waɗi noon ko julɓe nandirani so nandirani noon alay saago on poole par ce que occident joni jogui mission mission mabɓe o koko faate diina koko montoɓe ha laaɓa ɗum kam on neɗɗo tabbin hoore mum ko ɗum woni mission mabɓe kamɓe foof hen majjude kadi ɓe mbatti hen mawnikinare e towde kufnaji e yawade julɓe ɓe mawnikini wa habiyankene mawnikini wiyata kañum ɓuri neɗɗo foof enen komin sunniyankoɓe minen komin sunniyankoɓe taw noon ko ɗayere mere so noona jomumen ko ɗayiɓe an ɗon gonɗa sunniyanke ɗo ibrahima sall aɗa huccitama wi hamma hadde allah an wona sunni min komi sunniyanke en ka bidiyanke joni ibrahima sall holko woni sunna holko woni sunna julɗe ɗe joyiɗe julde ɗe to dental ɗum wona sunna wiy ɗum joni wona sunna wadde mataw janngude alqur'an wadde mataw wona sunna jangguinde qur'an kadi mataw wona sunna a ittuta asakal totta miskineɓe mataw wona sunna resde rewɓe muɗum julɓe e sharia no wirini innude ɓiyum julde ma iɗe mo ubba ɗum ɗo foof wona sunna won sunna tan koko waha benke waɗi ƴewtan ɗum ɗo sa ƴeewi nde ɗo wemre ɓe mbaddi hen ko mawnikinare e ɗayre mawnikinare e ɗayre e yawade julɓe ɗon en timminanimo jokkoy hen o wi noon akhbirni an saati abram darga hol nder dara foof o wi mal mas'ulu an ha bi alama min asail wonani namdaɗo ga darga o ene ɓuuri andude namdiɗo o donc ando jaaba jaabaki noon wonani namdaɗo o ene ɓuuri andude namdiɗo o wi bisimillah akhbirni wadde an amaratiha joni habram ko woni maaliji dam maaliji daragol darga maaliji no yimɓe gandirta darga ɓattiyimɓe o wi ko an talidal amatu rabbataha wa an talal urata al alata al hufata bia shaiyata ɗagol nofel buniyan kono jiyata yimɓe ganduɗa hoore ma ko fofgulen wasɓe yahoɓe koyɗe ɓole aynaɓe dammiri mbatta wadde ɓuura towde mahateje ɓuura juɗde ɓuura towde maadi eyi jiya korɗo jibina kalifa mum ɗon noon woni owi sadakta ummi o yehi lawol makko ni ɗum wayi joni sinno tan tawhidaji ɗi koɗi gonga ɗi gonno ayi heddi wahabiyanke kañum hayso halnama gonga naftortako jaɓatande wonno koko mawniki ni
ko yawi ki jani yankobe jabaare ne ganduda Allah tan andina foti degere won foti sona dum odo hadith do odo hadith woni wonki l'islam kanko janki islam kanko janki iman billah iman non woni fimde kanyum woni aqida kanyum woni tawhid sunna tan tawhid dal mondi ko di gonga di gonno nela do nam do fano den sayyidina jibril ma arana wiabe wiya nela do ya muhammad akhbirni anil iman ar-rububiyyati nela do hala ويكاد أخبرني عن الإيمان الألوهية نلا هذا حال ويكاد أخبرني عن الإيمان الأسماء والصفات نلا هذا حال جون نلا دو الله جانغيناني اودو توحيد محمد بن عبد الوهاب نلا دو جانغيناني اول جانغيندي اون اودو ووبوي مون او جانغيندو اون كو ووبوي اون سيكودون سيكودون غون دون كوي لاول هم يحسبون انهم يفسدون صنعاء سيكورون كوي كون فيولو بي كوي لاول غون دون كون والله مي ووندري مانغو الله وهاب يانكو بنداراكي لاول غون كوي ماجاري كو بي سيلبي ko be selbe be gonane lawol lawol l'islam pocingol ko be ulli be koche wallahi me wondiri mangu Allah ko non wori ko nabbe koche o do kalten do shi'a goto bon biamo shi'a ko asan hasan rasulullah anende mo ganda hore ma dum do hande wara hande o do nyalawmo mo gar gonde no jonjoni mi hebi do kabar o waram anende samedi 28 anende septembre anende 2000 anende 24 o waram hande ko adi dum no wiyatono kadi toyne Iran be mari ton neddo kadi o mission jogino be mari helicopter mu yandina e julbe nana pied partout dans le monde ewa ko hetti juldo goto non dum kam ganden dum don jogori heptade juldo baado wonde parce que wodi tan ko fultude anande e neddo kadi do ma mi funta dum mi wallondiray mu to bangi funti hami wara dennangal ko kadi dum kibe jidi e fof mi gaynu men halaba so mi gayni mi atay mum dum woni fulbe ko biyatama anande dum do kadi ko wari ha ko fo yaade hen e kala ko wari ha ko yaade hen fitti ko sa bal walli bande warede so gayni warede ko arretinte hen parce que ane mum do fukon gotum kon idem gotam e dama yeltino di yimbe habo rede yar wa yeltino sukabe dum hen non wadde ma yimbe deeno batten hakkille ganda ken le ñol wala ngona le ñol il faut ko panen yewjidde yeden holto gonga o woni ndewen ngannen do gonga o ala mbeddo den lati voilà sabu dum ko ngurndam men ko hen fawi to ngurndam ma fawi do ngurndam esmu ma fawi dum don ko huude très important dum le faté dum do ma avec sago topitala dum don so wana kellifu wana dum kellifu alay ma e ko dum do woni ko mbami jabaade ko faté ko kalda ko anata nango be ben defterde pour le moment mi ala defterde mi wawa halde hunde taw mi ala defterde kono kay najji kay men ngandi ko tulde won don ko dum do wiete ko dum do kadi no wiete altitude arabe be biata najji anande tubu ko be to bangi science biata dum ko dum do kadi altitude e no wadi kadi ko wiete longitude ay dum don ko hunde ngada haro betoji e to bangi gandal no wiete no kadi dum do kadi geographie woni ko biata beto leydi anande joni non ko don bawden halde ko di don bawden bawde halde min wawa halde tank mi ala chiffre e ko mi statistique ko mami jogo dum ndemi wawa halde hala cielluka taw be yenna kalami ko yedduta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ey mi hedima o do o jo mbere jabo mo seeda min kam ko faate no wiyatuno kadi duko hakkunde tijani an koode dum do no wiyatuno kadi sun wiyobe ko tijani an koode kambe indi ko mabbe ko tijani an koode e tugnade dum do ahmad tijani do kadi mi yiɓe kadi ko wiyoɓe koye men kadi ko sunniyankoɓe e tournade e sunna ko konngol sunna ngol addi sunniyankoɓe anande e onon oɗon mbiyaɓe wahabiyankoɓe hay saɗa haala mbiyata ko wahabiyankoɓe an kadi jedduɗo kamɓe koɓe sunniyankoɓe eyyi kamɓene ɓe koɓe yedduɓe anande ko gonɗa ko a wonani e laawol peewal min ɗeɗo gueɗe mi ala hen haala no fewi par ce que dukumu hankkadi foti hankkadi dartade min to bangge hooram eyyi to bangge hooram min de personnel kalami duko mum foti dartade par ce que haala ka jofata jarani goto fof ne wawi jaggude lawol mum tan yaha lawol mum noon eyyi ko ɗum ɗo woni haala ka so tawi noon kaala ten tan ko gandal mehal gandal tan yiiloɗeɗen haala haalama eɗen yiilo gandal ngal eyyi tawi ko oɗon ɗum ɗo min ko ngal ɗon jarugal jahani eyyi mi yahani jarugal façon goto fof ne fotta ko ɗum gonmi walla ko ɗum gonmi min mi yiyani hen nafoore mi yiyani hen nafoore min to bangge hoorema yiyandam joni noon sa yi leñol mi feccima alay saago
borfo tan woppite sago mum ay goro ton goddo baade ga wonti nandiran do nandir den do liggondirene dum en nandiran do jewtiden haande nandir den fo wala mbaase nandir e ko ni tan foti ay min ko odon method buri min wonde motab min mo burmi famde ay dum wadi haalde do tijaniya wala gede dum do kadi wahabi yankobe hayan hore ma biida mi maliku wahabi yanke hay garanda na kam meeda yidde meeda yidde ma ara dum do ko cadele ay ko cadele mawde anda kam a meeda yidde anda ko mi julu anda ni wona julu hay huunde anda na kam ay parce que meeda yindirde anda kam riida ki ha bawda dum no wiide ma ko dum wahabi yanke wala ko tijani yanke hayan kala o mbelata tijani yanke wala wala tijani yanke ko internet tan fotto den biida ka tijani yanke ay min mi noddirani hooram huunde o wiida noddirami dum don ay neddo so jibinaani neddo o wiina inna dum dum kay waawonde ay ko bamma inna sama wala yumma inna sama ay so baba la do en yummiraado subo inde mum anande haala yemin mi iniri mo tal babiraado ko dum do kan ko baaye anande wala ko al yatim wala no dum do kadi ko ko luuti anande on saanga kono min kay neddo wa innude ni neddo wa innude mo tambin hore ma sa yidi non kala kono dum yete tan ko toñange ay toñange toñange non e ko jidda fo biya dum kam adandi sa toñi tan hol hol ko dañata hen ay parce que Allah jabata toñange wiide neddo ko dum do taw wada wadani hore mum do wiyan do min non biimani ko wahabi yanke mi haalima dum wiima ko wahabi yanke fawade ayat qur'ana innaka antal wahhab do woni do ay mi haali dum do nan do ayo nan do de biidan ko wahabi yanke biima ko wahabi yanke ay mi haalima hol ko woni wonde on to yiyandam hol ko woni wahabi yanke ay jon joni mi jaabima do maari ko faate dum do joni non min hay goto innata kam innata min tan ko Allah sa Allah innani mi nenami babam innani kasi sa saret la hay goto wa wiide dum do so mawni non mbede wawi jogade sumgo mi wiya mi yante ngal do dental mi yante dandugal parce que ngal buri famde do neddo buri famde do yo woppe don tan kasi c'est tout sans hay goto wa itude force du neddo wana kadi chopundire jaati wana dum do en an biida fa woppani ko gonda ko mi wawa wiide mbe ittuma ko gonda dum haalam kala ko nafata ko den de do sarade enen de faakade donc mi yiani on mana donc dum wadi affaire tidiane en kaade dum do min dum wana ngodjam min ko ngodjam ko science o tulde irakde kayre buri towde anen de e tulde madinatul munawwara ken jidi ni jewen makka mbere way gadi jewen gadi makka holno waade makka de nelaado alaado wonno ko so wona hakkuri makka madina so wona dum yewen tulde do wiya o yehi e nyalde nyalawmo isra anande dum ko Jerusalem woni dum do kadi hande dum wiyete Quds dum hey amma dum ne wadi jiyande godde kadi wana don kadi woni wonno ni e parce que annabi Musa feri ko Misra fay to dum yim fon gandi dum Quran nan dum haaji e wa donc huunde de ko Jibril woni do Jibril do bangi hakkidi Jibril bangi hakkidi non jogi tan ko version aji riwaya kaari wala riwaya kaari sada hala tan addan yimbe riwaya kaardo e holdo hala do hodi kaalo o hol yonto mojeya gede baade non ko dum tan sallo Imam Nawawi kay mi halnima ndimaami Imam Nawawi nde dañi duubi no gaase tati anande hawri ko dum do fermo ne yaare duubi temedde joyi e chapande joyi e nayi dum kan leeri so tay fermo ne yaare dum do firti ko sankare nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ciagal duubi temedde joyi e chapande nayi e nayi ko nden kanko Imam Nawawi o o tay duubi no gaase didi parce que wuri ko chapande nayi joyi ndungu gasi sa saren la min kala man kon leri ko kalammi ko hay ittota ko parce que ko tarikh kalammi tarikh non wawa yaade gaga andude yontamo kalata o kolto woni ko dum don woni halaga dum don di salmidim ko do tan bammi hadde hen haami dañu ko dalilu latu so dañi dañi latu dum so be jigi numero ma mami wi mi yiti deftar nde mi yi dum do mi halama on sangata do wawa tugnade hen kon do kam internet o kam deftar nde mi yiani de hen jogi do fof nan do e dental e kalawo tan e dum do yo neldam deftar nde mi jewani so mi jewide mami jangude ko jimi ton waawide mbede jangira deftar nde fof parce que mi jogi ko yego mbadam kono mami jew halata do woni do mi feññina dum mi yaltin dum yo do woni koy ngodo hello ande haale faame neddo fof anda no woniri nganda koy gonga gonda wala ko fenani gonda parce que neddo so haali huunde anda do halata do anande on kay ko way tan kono ko neddo tan jogido kucce kewde funnaangi hinnaangi rewo e dow les dum do anda fodo faada fitu anda do faada mo anda do fayno min kam mi rewata yi eyi min so mbaɗi ya tan ganden ko do faami do so mi anda do faami do mi dastoto eyi mi wona yiilade hami daña lawol mi ɓenna mais kono wona mbeɗa yaaha e niɓɓere mbeɗa yaaha ɗum ɗo nokku ɗo ganduɗa hoore ma mi yiyata ko kalammi ko
dum doon min mi fi doon cheikh ahmad diallo min bi ma mis mbere jabu ma tan jabortu ma ko science science tan jabortu ma science yete gandal gandal non ne wodi gandal bin ne wodi gandal science science non basi koy limode jonen ngari nanen kolli walla hanki wonno ko 27 septembre 2024 ko nden jaabi mi halaka wonde nadji iraqo mo buri towde e nadji no wiyatano kadi bon makka arabie saoudite ko nadji sikki ala hen parce que diwri ko 704 no wiyatano kadi towedi mo ko 704 par rapport au niveau de la mer par rapport e dum do kadi tolno maayi djeggo joni non mbele do nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam jibinaado do kaaba ka woni hande do mbele don ko nadji wana nadji wana nadji on parti do nelaado jibinaado wana nadji nadji ko do dum do kadi madina tam madina buri towde anande e makka makka woni ko les madina ko dow madina woni ko dow tulde kono makka woni ko les tulde so tawi en cellini nadji fuddoto ko towendi temedde joyi e nogase joyi par rapport au niveau de la mer donc e tolno geej faade dow ɗon mbiyen makka ɗo nelaɗo Allah sallam jibinaɗo wona nadji wona nadji kono madina ko nadji madina ko nadji eyyi par ce que woni koye dow tulde anande diwtunde temedde joyi e nogase joyi métre faade dow asaman ummade niveau de la mer woni tolno mer eyyi en gandi makka no madina ko nadji woni ɗon eyyi nelaɗo wona madina jibina eyyi o jibina ko makka ɗum ko ɗum diine ɗum ni par ce que ferngo o feri ko caggal ɗum ɗo kadi duuɓi nde o dañi capanɗe jeegom nde o dañi capanɗe jeegom ɗo no feri joni noon ko science tan jabortuman mi jabortakomo goɗɗum eyyi par ce que science ko kañum namɗe nawata hen ko wiyete ɗum ɗo kadi ɗum ɗo joni noon ngaren e makkatal mo karrama ɗo kaaba woni ɗo min nde jeeyami en 2014 makka anande mi addama haa ɗo galle ne yeeyi e ɗum ɗo defte je gondi ɗon aɗa kokkir ɗon defte ɗo nelaɗo Allah sallam yiya ko ɗo ɗo galle jibina woɗɗani suudu kaaba no feewi eyyi ɗum noon nokku o wadde towendi mum koye hijage yiya montagne de hijage wiyete fitti ko tous les hijages par rapport au niveau de la mer rouge mer rouge woni maayo woɗewo sa yeehi ɗum ɗo aɗa andi ɗongo woni maayo woɗewo holto woni eyyi ango jokkodiri e maayo ɗum ɗo kadi atlantique kanko musi dendangal maaji kaɗɗe sa ƴeewi niveau o anande ko 84 métre anande ɗo mer rouge anande eyyi hakkunde makka e madina ko 66 kilométre anande no wiyatano kadi de vol d'oiseau diwre liwre diwre liwre walla diwre sonndu eyyi donc woɗɗani capanɗe jeegom wonani 100 kilométre anani ne wawi ta madina gunas tambakuna ɓuuri ɓadade vol d'oiseau wiyete kono sonndu so diwi anande diwata ko ɗum ɗo kadi 66 kilométre eyyi walla mbiyen diwre liwre goto e colli tan ƴettata eyyi min noon ƴettungo liwre eyyi liwre woni ko mbiyaten boolumbal walla koye noon walla liwre eyyi fo koye liwe jeeya eyyi joni noon so tawi towendi ndi ko 84 métre firti ko yettaki anande 725 anande towendi par rapport au niveau de la mer ko less mum woni holno ko daɗodiri men ngar hen joni eyyi professeur o salminama juurama mi hettima haala ma mi nani ɗo noon ɗemgal maɗa nattugol Hassane Nasrallah wallahi ko hunduko ma nami ɗum ndesan eyyi gorko de mayiɗo gorko de mayiɗo gorko ɓawa darodirdo Israel tan kaɓɓa tan ha ceernde 2006 machallah gorko de mayiɗo kono ɓe gona worɓe mi si'iyankoɓe kamɓe gona worɓe ɓeɗo hukkamul arabe en laamɓe arabe ɓeɗo rewɓe ɓuriɓe
rewbe buri be do lambe arabe jaw Palestine joni ko arabe piété ton te si yankobe mona arabe kono ko ben ballata arabe be no goppi koreji mu en ay jon non ko jin wi dama sel professeur Malick Ndiaye seta yadan bogge musi ko nokku beto don tulde taw ko alam tulde ne wiye alam ay neddo alam woni masalan tulde ne kewe aduna he madina ko wuro wetango madina ne hew kan su yama tan madina fil madinati andama ko madina ne laada Allah wa sallallahu alaihi wasallam on woni alam den nagal madina tuppi koy makko kanko woni alam kanko woni mawdo jonno najji firta ko tulde ko wana tulde faanda do ko hettere leydi wiraten toro wala mbiyan kasamas wala mbiyan sin salum wala mbiyan jolof odo najdi ko diwan wiyete najdi ay do wiya najdi don way non tawon wa tulle no way kan wadi taw leydi wana tulle ko najdi ko diwan ko hettere leydi wiyete diwan dum won ko namdoto mami wana tulde hay bogge to bogge won nokko besam tulde wala nokko jinde tulde gale tulde dubango ko dum won ko namdoto mami najdi taw ko hettere leydi den li den hettere hande holto tawate bel nokko biite najje o hande o tawate ko der Iraq wala tawate ko der Hijaz moni mamlakatu Arabia Saudiya hande kanyum te Saudiya dum won ko namdoto mam misal joni futa todo tawate hande ko der Senegal modi dum Casamance tawate ko Senegal bundu ko leydi wonno bangi mum hande tawate ko der Senegal tawate damga ko di hette o diwan wonno bangi mum hande tawate ko der Senegal Sin Salum Kajor Jolof dum do foko leydele gonno adan hande kono tawata ko der Senegal ko dum ko gal namdal namdoto mami najjidi non najjidi ko hettere leydi e zamanu nelaado najjidi ko leydi hettere mum bangi Yaman ko hettere mum bangi Sham ko hettere mum bangi Misra ko hettere mum bangi ni dum wano jon non najjidi holto najjidi on don ban nelaado Allah halanno on hande holto tawata e der leydel mel tawata ko der leydi Iraq wa tawate wala hande wa tawate ko der leydi mbeteni makka ndi ko der hewa tawate dum won ko namdi mam to ala andi geography addo geography kala na en holto hettere najdi de holto tawate hande so addi awi Senegal population Senegal territoire Senegal mayi hen fouta nen be kuluma ko do won fouta be kuluma ko do woni Casamance do won jolof kono fofo rendi nati ko der Senegal ko nonni hande se makkato ma wi do ko makkatal makaram do ko madina do ko najdi ko dum woni ko namdalam gal ko on bangi fay tay fami jaram donc en gandi tam do nelado la sam jibinado wana tulde wana tulde wiye tulde tule kalte de ko ma yetto temedde juy e nogas ni nelado sallallahu alaihi wasallam anen do do jibinado do kaaba ka woni do hande do yimbe kajjata do anande ene dandiri e ko wiye tulde ko kone wona temedde nay e nogas no e chapanay go meter fitugo yettaaki ko ne tolno e temedde nay e chapanay e go meter soa yettaade dum donc ko ma defa 84 deyda hen chapanɗe nay e temedde nay e chapanɗe nay e go de jettoda no yesno kadi e temedde joyi e nogas e joyi to fulɗo to wiyeede ɗo ko najji ko séance won ɗo wona gonɗum mi rewani laawol ngol to ngol ndewatan ngol ɗo tan on jaddondira ala ndewmi koye laawol science donc firti ko ɗo makka ɗo makka ɗo ɗo nelaaɗo Allah sam jibinaaɗo wona najji fuɗɗi wonde ko to no wiyatano kadi madina anen de faade Iraq madinatul munawwara faade Iraq ɗo wiyete najji eyi par ce ɗon towendi e 704 eɗen gandi diwi no wiyatano kadi 500 ɗum ɗo 525 métres par rapport au niveau de la mer rouge donc najji kadi ko madina tan e ɗum ɗo Iraq ko toon wiyete najji kono ɗo makka tal mo karrama ɗo wona najji eyi ko ɗum waɗi ma woni bone o ummori ko madina fay Iraq kono kam ɗo makka ɗo kam bone wala ɗon par ce que makka wona makka e hoore mum ɗo kaaba ka woni ɗo ɗo nelo tan jibina ɗo wona najji non ganden ɗum wadde ummorto tan ko dow wamande nde ummoto tan ko makka ɗo madina walla nde ummo Iraq hedde toon eyyi joni noon han kadi en natti han kadi
jogade tuum mu ya wonde makka fo enadji je makka je ata enadji na makka do kaaba ka wondo do ne rasam jibina do je ata enadji kono non tuggi madina fay no wiyata makka iraq towedi mum yettima nadji woni tule kantede parce que il faut ko yetto temedde joyi e nogas e joyi meter de wiye ko nadji amma dum so woni les mum wana nadji dum do kadi me jogino kadi ko be beedon ma to bangi science ha fama mi ko kalame ko yeddinani waaba yeddede won nokkuji ne wiye ga kaaba woni ko france wala ga kaaba nay ga kaaba kam wala lay ko wiide kaaba gaaba kaaba gay kaaba gay nay nanto france to min ka beere ni ko hetter leedi woni ko tulde mona biiman kala min nanto a hedaaki wojo jamdi biiman kala nokku anan de na waawi yede altitude ni jogi altitude mu ay ma woni burda ko wonde les mayo geet walla burda ko towde mayo geet faade to joni mi jaadimo dum don min kay dum do mi jangintaake dum e mi jangintaake dum mi dandi dum donc wana tulde tan fittani tan tulde comme no enen no cikirten tulde ni ay comme no par exemple mi nga beddandi bo geeno fi ko nokku mo gandum mi jangi don ga ay ne jogi ni hay wuro wi renga tulde ay woni koy dow tulde channel sara salengeje nan don ne woni sara chehe won sernade gandumi won do école gondo do no min biyanno dum ko jamena min mi jangi don 1985 1986 anande donc mi halantaake hala don e jonnon do biyata do mi anda dum ma yile ay kono kam tulde fittani a nokku do gonda do won nokku badido ma ene wiye tulde ko wayna hayre ni kon non wona dum woni tulde nde ko nokku do darida do holto tolni par rapport e niveau de la mer ay betirgal gal woni tugnorde nde ko mero woni mayongo mayo gejngo sa beti don faade do darida do an joni kala do gonda ada jogi altitude mo gonda woni towendi gonda ay towendi gonda di non ngere wa ma wiide wuro minen gure dum do nokku amen non ngere wa ma wiide tulde mum ko ni foti voilà tulde mum ko ni foti ay dum don ko nandi ko jangde science non yowiti ko e limoje e beto e kala ko etar wona science to bangi dum do dum wona science e wona science ko literature wiete walla wi mythologie woni daati no daari ay daari ko wayno yero mama en ni ko wayno no wiyata no gadi samba gelaaji no dum do kadi o do samba gelaajiji ko haltay mun ko samba gelaajiji konko bubu musa ko halde do histoire mabbe ko wana gonga dum ne yalte deftere anen des professeurs markan ene holli be ngurdani ga ay so yimbe ngurdani biyataake kadi kon non sa heedima ma non bab mal ne yima konko bubu musa samba dogata et cetera des choses pareilles kono dum ko mythe cela veut dire ce qu'on appelle la mythologie surtout ko hunde way kono daari ni et tindi ay daron woni halde ko en samba gelaji dini tindol non wonko tindinta neddo dum waddi wi tindol ay mi ko kalantuma mi ko fular labdo cera wana arabere wana safarore wana haydara kalatu mam ko demgal latungal ciam ko kala mam do ko ne wawi windede demgal arab sa dañi bawdo windude demgal arab ene nana demgal fular anande so ari do min ko kala ne ko ne wawi windede demgal arab wala ha laba wadde defter ay dum ko jiddo wattu dum demgal arab kono fular mo kala ne min toppiri ko cerno murtudo wi ko fernabe men be ko bi ko ay hoyno murtudo jobto mbani wiide wonde duɗal fular anen de huɓɓi jogiiɗo waare mum foy oto waɗa hen gati eɗen gandi to en caafal madina gunas murtuɗo udditi ɗon duɗal hay bindi alhaji mamma sayju jewte mum kewɗe mbeɗe jogiiɗo deftere anen de nde ganduɗa hoore ma ko caafal windi ɗum caafal nan toon nandu toon to madina gunas to caafal nan toon ɗum waɗi kala ɗo fular janggate ami mbatti hen haqqille so yiɗi wona wuuro gunas naɓe no tinjani henkoɓe so yiɗi wona ɗum ɗo par ce que namdaki to banggue wona gueɗe diine namdi ko gueɗe science noon yowiti koye limoje yowiti ko holto jarenɗen yowiti ko holto ɗum ɗo ko ɗum ɗon kalami min ko ɗeɗo gueɗe kalami hen kadi hen won gueɗe keddiɗe min mi haalani ɗum eyi par ce que min ɗe galɗa kam nafoore ɗe tartini tam tan dow mere haɗa tam tan yaade eyi ko haɗa tan yaade noon min mi yiiɗa tugnade hen neɗɗo noon diine noon ko an jeeni hoore ma aɗa yiiɗi ko jiɗɗa fo faya eyi Allah kam ko wima ko sa ari ka ñawate eyi
Donc, jour de défaut, un pire, chagal maïde, et avait des gourstal, gourstal, le jumbe fof, niavate, le holi, le mdon, le vieux, le vieux, quand nous savons égyptologue, à Jangani, on est gagné, nous devons demander, nous devons Allah subhanahu wa ta'ala de la lumière, fasiru fil ard, fanzuru kayfa kana, aqibatu, et nous devons dire, nous devons avoir dit, nous devons dire, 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 l'essentiel, c'est de faire des choses, de faire des choses, nous devons dire, nous devons dire, do fami fawido faadele dum do mayo may gi firti ko so tawi arway joni tawa leydi ndi ne fadima mayo gi ni sa dire mayo gi yo comme no nokshot ni nokshot joni won tule keedi don hakkunde mayo gi go hadi dum yaddi nokshot ay kono kala de de don dum wadi joni nokshot koko de don tule gonde don de koko hada ndi adan do li mo nokshot mahrende ene wanno don nden so ton otoji jahanno ne gaddo channel mahirdengal cagal dum be kalna wonde son gitti son boyi ittude do dedo cene ko kanyum en paddi geeto faadi noxar yayi dum wadi joni c'est interdit anande ittoyde ton leydi faade dum do mayo hangati gonon wofira sona dum geeto ene wawi nafid noxar yayi dum ni anda ay dum do foko science pour yimbe ba mi jade to bangé cissal ne danké anande hade joomu en danje pchadélé anande to bangé mayo ko ayno wede ngadi won nokku gortan mayo tan ummi tan naade wuro anande dum don pour la protection yimbe be anande wuro ngo anande donc wiya don channel harmina wonde channel ko itte do joni auto susarde don taari don tan ka jaggaté fa jaggama fa sohama sa rena jema wurton duubi temedde dum do kadi ada won ton sabu dum gonda koy wiida ada bomo yimbe ittude hunde ko faddi leydi faddi ni dum do no wadi so tawi nokku buri towde anande geeto donc don yimbe be ne jogi cissal anande parce que nokko mo faddo mayo ngo faadi dum do comme no par exemple sa ri sumbujum taka anande ma ardo ne nokku do rawda cherno wala seyd nur wendo anande jumaawo do wendo ma taw don geeti nan don ma yi geeto woni ko lesa da wayi yaade ha ngetto da do cheedo jonon ewa les ma taw geeto woni ko les ay leydi gondi don ni anande ko najji woni don par rapport au niveau de la mer donc be dawa andude sumbujum anande hol do tolni par rapport au niveau de la mer ko jangde tan woni don ada dum jangut addude mi be dawa dum calculi jonon sa calculi dum andi dum don nganda est ce que djeso jogorani arde yana yimbe comme no oufan wieto no kadi yonta nabi nuh anande wala koy non donc yimbe be gonay ettude prévision fiti ebba huude ko ganda hore ma ko ne waaba hisnude anande nokku koda do ko e hade yimbe bomaade nin kala mi ko kala ko science mi halani hala dum do kadi qur'ana kadi ko halata ko hal ko science hala nan ton betirde nan ton kono non ma neddo fama betirde de e dum do dum holno waya sona dum o wi ada ni ala da bay huñaade da way dum ninde kono kam to bangi famu kam a jogata ko famu ay mi do ngaynumi o joma o halaadi parce que mi hettindaki mo hawlaadi ko dum namdal ay namdal joni mbede jabo namdal nela dal sasam ene anda tan joon woni diwan mo wurno e yonta makko ko odon yonta kalten baade wonti kanko halata ettube fu etti koy makko kalen e der makkatal mukarrama holto najji fuddi ay e der no wi kadi iraq holto najji fuddi iraq kam hala taake woni koy najji dum kam sikka laay jonnon makka goddo wi hijaj do est ce que ne wadi najji ene wadi najji o tuggi ko to no wiyatano kadi o tuggi ko madinatul munawwara makka wana makka do kaaba ka wendo mi jaabi ma dum wonde wana e najji dum do parce que elevation woni towindi par rapport au niveau de la mer o anande ko 84 meters no yettaaki nokku do wiyete najji ko non sa tawi a yihi madina fitti gonta ko ngabbude eyi makka ene lesdi par rapport e madina gonta ko ngabbude way kono gonda koy no wiyetano kadi
fongo ni e gonda ko ngabude fongo fongo ngonon aden de faade do o faada ko madina e sa yetti ma madina anande on sanga ma ummoy 84 metro paya anande 704 wadde 50 ko madinatul munawwar woni koy najj madinatul munawwar woni koy najj ko no makka wana e madinatul wana e najj ja donc wadde so tabi den kala najj najj fuddi ko madina faade iraq sey jono dum koy wattan ngurdam ne laadalla sallallahu alaihi wasallam wattam ngurdam ne laadalla sallallahu alaihi wasallam o wuri duubi sappo madina koy di ko hayso yi makka na warama ton ko wadde umra walla nawamo ton hajju hajju non eden gandi o hajju ko lawol gotul eden gandi kadi façon hajju mo wadi o ene anda parce que ne wadi hajjuji di façon ngaji hajju di e di fodda harminde anande e siwade e fawade anniyama ey joni non en gandi kam makka kam kaaba kam do wondo e saraji mum anani ko ma njettoda madina sa yetti ma madina hakkunde madina e makka anande ne wadi najji ey par exemple eden bari yewde hol nokku gondo hakkunde madina e makka e sa dire o hakindi hakkunde makka e madina holno foti sara jetti lawol faade madina holdo ngarata do hakkunde do anande pour njettoda ha ganden don holdo tolni kono kam beda andi kam ma njettoda ko hakkunde makka e madina najji fuddi ey hakkunde makka na makka tuddi jonon jofi ko iraq ey makka do e hore mum kadi wona e najji woni parce que sada yaha gonta ko montude way ko non workshop ni sa ummi mo workshop da fay suwera otoma o buta consommer de gasoil parce que to no wiata kadi suwera woni ko dow tulde non do c'est à dire to wendi par rapport au niveau de la mer jouerat buri mawnude e towendi e nokshot takki ko dane may gi dakar ke takki ko dane may gi donc altitude mum ne famdi nokshot kam altitude mum c'est presque égal à dum do kadi may gi ngo e parce que so tawi channel gongal don yi don tan nokshot ndiyamnata to il faut ko wade protection arande faut ko ligge pour channel ngal waawa don heddaade so wana dum ndiyam ne maayo ngo so tawi ngo finni tam ene waawi ndiyam dam taw yimbe nokshot ey ma won non so yetti ma capital kadi woni ko dow en kisa kono 5e no wiyatno kadi ha joni ne tobo so tobi eden jodo dum do way kono lamdam ni nan don ko nokku biire do sabaka fitti ko nokku dum do baddo lamdam ey joni non ko dum don woni biira andi kam makka hakkude makka e madina ko don najji fuddi do jahata ha jettoda e towendi 525 najji fuddi njaha njakuda madi dum do madina anande fokoy najji gonda jonon madina o non ko don kaada ha to bangi najji do madina do bari kay do kay nelado sanko do tan wonno ey donc sa yettima do madina do non hankali ko 704 anande hauteur mum par rapport au niveau de la mer don do madina do ko don tolni jonon heddo ko buri najji burdo tawde tulde burnde tawde ko iraq parce que mi halni ma biiman sa wadi comparer najji madina o parce que nelado woni tan ko re ngandi kam najji wona makka so wi makka non jinmi halde ko do kaaba ka wondo ey to kaaba ka tolni do do nelado jibina do don wona najji kon non hakkunde madina e dum do kadi koy najji ngabbata fitti gonta koy fongo gonta koy ngabbude do fongo in pante wiyete jonon sa yettima hakkunde makka e madina ma wodo ndewda don najji do fuddoto ta suwaye kadi madina sa benni ha yettima madina do ngata gonata ko niveau 704 non hankadi anati najji ko adi dum ga ko adi hakkunde makka e madina anati najji joni non najjo do fuddido omo beydo kadi towde ha yetto iraq ey ha yetto iraq donc so yettima iraq hankadi odo diwan fof nelado kañum wurani e yonta mum yahani iraq ey so tawi kalten ko dum do tan do wuri do e hala makko tan tugni den dum ko hakkunde makka e madina tan e da dum do kadi taif e ko heddi ko ko wiyede gonginbe isra wonde dum do kadi buraku ari don o ngabbinama hen o yihi jamma goto arti kono dum don ne heewi hala tan binini dum min feda science wawa dum wadde confirmer kono eden bawi wadde avion so diwi hakkunde dum do towedi mum holto wayi hadde avion sondu kadi eden bawi andude
joni non mbabba wala buraku jiwdi dum ne wadi bibti ko wadi bibje fof ne wabi yaati ne ko wayno sonduni ene wadi yaati ne wayno sonduni yayi ko sondu tali mbaati e tudu fa sondu tan di wata yontene la dalla sallallahu alaihi wasallam yayi ko heddi ko ko quelque chose d'imaginaire wonde wana ndi jiyaten en ba wiide den tugno hen nerta a wiide den tugno hen ko faate etude de science kono hakkunde makka e madina ko don nabbi fuddi madina non makka non wana nabbi yayi parce que il faut ko ma monta ha jettoda e tolno 525 biida nafi nabbi nan hakkunde madina e makka après sa ummi ma don hakkunde do ngarta nabbi fuddo do 500 dum do hauteur 525 o ne faade 700 anande 4 do hanga da yitim madina nabbi hakkunde do ne dum do madina ko dum do ko dum do no wiyato kadi ko ko nabbi joni non fuggi non madina makka non no madina irak nabbi mum buri towde tulde mum de buri towde e en bi sa yettima madina nabbi fuddi ko adi kada yetto madina do ummi makka lawol makka do fay madina joni non de jettida do madina do anande nabbi woddo nan don buddon towde yayi burdo tawde o ko sa fayi côté Irak o sa fayi côté Irak o ma taw madina anande towendi mum hakkunde mum e no yeto no kadi Irak ma won anande ujunnaaje didi e temede jeenay e jeedidi meter par rapport e madina o to bangi towendi wadde nadje tugar hakkunde madina anande sa yettima madina kam dum wiyata ka nati nadje parce que nata madina nadje ko adi ada yetto makka no madina ada ummi makka sa yettima do nadje fuddo do jeha non ha jattuda dum do fitti don fof nadje won do jonon sa ummi ma do madina do kadi faade Irak dum non dum ko yanta sahabaabe dum nina parce que Irak en mbada conquérir ko tagal dum do nelado do sa yana so momala so wadde nelado so nata ko wahyu jidden halde e halde hunde ko yete prévision futti e budde hunde gila arani on sanga so tawi ko ndidon baadi ada wawi wiide e hadiso ari e ndidon baadi amma dum biyeten tan bawden wiide tan ko kabrudo dum foti jewtindede mbele jetti koy nelado wala jettane nelado kono ko heddi ko min nyamda yayi to bangi science non ko jabol science wana to bangi dum do ko hadiso pour jewde holno wade géographie ko dum do mbawmi jabaade mako faate ko kanami da ko kono kala do ndarida ko dum nabbi nadjo ene jogi hauteur de la mer o sotay wongo faddima ko eno nokshote ni nokshot joni woni ko less anande niveau de la mer woni ko less e woni ko less woni ko der dum do kadi wirendu ko hen wada ene wadi parti non burdo tawde ko eno capital o wada ko nokku do ganda hore mabburi ele buri tawde e mayango donc mayango so ari ha yettima don ngota soto parce que tulde nan don joni non dum do wadira ko pour ha yimbe nanya kisal to bangi andude holto fodda hodde yalta fora e Dakar joni sa yi ron ndungu ngu so ari tobo so tobi tan yimbe nata ko ndiyam woni mi ngon tan ko ndiyam eyi dum do nana dugum mum do fitugo joomu en jangdu men e wonde yettaaki halfinaade ene manki faamde gede de donc so tawi a manki faamde won gede non arande ko kalta ko fof ko dum do politique tan jildo rango nyaamde yimbe ara nyaama kalisaaji yimbe taw ana waana de dum do rendo ngo assalamu alaikum wa rahmatullah wahabiya ko ismu ceerno mon o joftinaaɗo e bammu Muhammadu ibnu Abdul Wahhab julɓe ne nganndi Wahhabu ko inde Allah innaka antal Wahhabu si annabi Suleymana wino noon eyyi oɗo aya kam kono Ibrahima ille haalno ɗum kono Wahhabu innaka antal Wahhabu Suleymana wino noon so ɗum ɗen ni Charles Wahabiya e Wahhabu wona goto ko Wahabiya wiya Wahabiya wona Wahhabu ko Wahabiya wiya. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Tokara salminama o wi ko Wahabiya wiya Wahabiya woni Wahabiyankagal eyyi alay saago mbawa fular ganga ɗum no feewi sa wawi ɗum ganda holko sendi Wahabiyankagal ɗum woni ko wiyete Wahabiya eyyi Wahabiyanke woni neɗɗo dewɗo Wahabiyankagal eyyi woni Wahabiya eyyi wona janngude ɗemngal arab ala a janngata ɗemngal arab jannga ɗemngal fular sa janngi ɗemngal fular kala ganda holno lelnirta kelme ma
tawa sa haali huunde ene neɗɗo ala ko ne haala heen min kala ko kaalmi mbeɗa anndi ko kaalami eeyi eeyi sinno mbiinoɗaa ko Abdoul Wahabiyankooɓe on saanga njehen to Abdoul Wahab mo kaalataa o eeyi min mi jaɓataa ɗum wonde ɗum kono so a wii kam Wahabiyanke ko noon mbiya toon ko Wahabiyankooɓe eeyi Wahabiyankooɓe noon so a siikii heen no wiyetonoo kadi Wahabiya mo kaalataa o mbiyataa ko Wahabiyankaagal eeyi eeyi ko nii haaldete pulaar min mbiɓen ko mi janngude ɗum wonaa jaŋnde e tan no tawruɗaa yumma e baaba ma ne kaalde ni tan ngonaa e reftaade heen alaa ko jaŋnde rewnaade laawol eeyi hettokara a salminaama eeyi min neɗɗo waawa yiwdemi e ko kaalmi par ce que kal nde kaalmi hunde kaalami nde ɗo kaalami ɗo on saanga taw mbeɗa anndi ko kaalami ko eeyi mbeɗa anndi no kaaldami mbeɗa anndi no ɗum lelotoo ɗemngal pulaar aɗa anndi haa waawa sellude ngannda noon kala ɗemngal baawngal wonde ngal jogii no wiyetonoo kadi e ɗum ɗo no wiyetonoo kadi ɗum ɗo kadi e no ngal mahori eeyi no ngal mahori noon ko noon tan haaldete so a haaldi ko wonaa noon firtika waawaa pulaar mo waawaa pulaar noon alaa ko janngoyta arab par ce que a waawaa arde ittude arab ngaddanaa yimɓe pulaar tawa sellinaani ɗemngal pulaar ngal nganndaa holno haaldete so a anndi ɗum haa gayni on saanga aɗa waawi egginoyde huunde e ɗemngal goɗngal ngaddaa ɗum e ɗemngal ma pour yimɓe ɓee mbaawa naftoraade ko ɗum ɗo wonto yimɓe nodda min kay ɗum ɓurmi haaldude nii ko Hammat Diallo ceerno Hammat Diallo ceerno Hammat Diallo ne anndimi mbeɗa anndi ɗum on kam mbeɗa yennaa ɓaade jaabaaki ɗum kam ne wayino tawat kone faami ko kaalami ko eto faami kaalami ko surtout kadi ɗo woni nokku ɗo ummii ɗo hade makko yahde gunas ko minen ndenndi nokku omo anndimi mbeɗa anndimo so a anndi nokku ɗo lasli ɗo taane en gumminoo tan hade ma ɗum ɗo kadi ferde faade Madina Gounas eeyi e aɗa yaade cikkitte naajo noon minen komin cikkitte naajo kono noon ene waɗi cikkitte mbelɗam e cikkitɗe kaaɗam eeyi ɗo noon ne waɗi jiibru ko jiɗɗa heen fof noddira hoore ma haa jiibru ndu jiibtoo kadi ngannda min ngal ɗo dinngiral addimi heen ko ceerno Hammat Diallo ceerno Hammat Diallo addimi ɗo kanko wii kam yo mi arde wooda ko kaalmi mi haalii ɗo adan ɗo mi haalii ɗo wattan ɗo ayiyaani ceerno Hammat Diallo jippi jaabaadini firti ko omo anndi ko kaalami ko omo anndi ko kaalami ko jooni noon ɓaade mo anndi ko kaalami ko o jaabaaki ɓe mbima mawɗo so deƴƴii jaɓi eeyi mi jaabiima ɗoon ko jaabiimi ɗoon ko jaabiimi ko ceerno Hammat Diallo ceerno Hammat Diallo nan dinngiral ngal mo waawi heɗaade o jooji ɗi walla noddaamo mbiyaamo kaari haalde ma ɗo mi jaddiiniimoɗo makko kono jaabaaki haɗimo jaabaade wiyaa ko so mawɗo deƴƴii jaɓi ko mawɗo kellifaaɗo ɓaado deƴƴii tan omo anndi ko kaalmi koko noon eeyi ko heddii ko heddoto tan koye sutora gasi a waawa probléme eeyi wa aleykum salam wa rahmatulla mi heeɗiima taarihaaji maa ɗii fof mi heeɗiima taarihaaji ɗi mi heeɗiima jaaraama mi heeɗiima taarihaaji ɗi histoire ɗiɗi kaalɗaa ɗi fof mi heeɗima min kala ɗum fof ko wittude ganndal no moƴƴi so a janngii luko maa tan langue maa tan a waawata haalde ɗum haa sella ɗum mbiɗaa ni jannguɗo e kaalɗo tan wona muñi tan wona gooto e kono langage keddiɗ ɗi